Banyo dog somi ari Kido ar mbiɗo boni Yoɓe kaal woti heɗo Ala gaño woti heɗo Yiɗata kone musma Sabu tan boɗo yimma kono yelma Rento gaño wota helma Banyo dog somi ari Kido ar mbiɗo boni Yoɓe kaal woti heɗo Ala gaño woti heɗo mi yiɗata kone musma sabu tan boɗo yinma mbimi wat kone welma rento gaño wota helma giɗono tikka woppata jiɗɗo ancata ko gilli gardina jogiɗo ɗum tina wonambo kala wawi bebi wimi kay dokmi garmi gay tawmi omo gay o wimi funtatama itemi hollirat jungo maɗa jinmi nda jungo am ɓerɗe kuccodira bandare men ko ni gilli peeñi hakkude men ko Allah saabi ɗum giɗo waylotako ganduɗo fadde hoynatama o wimi ndemene laabi mi temi woñatako pasniɗo hoore mum jamfatako hono mum e ganduɗo fadde waɗi ɗon ala ko manki ɗon Banyo dog somi ari giɗo ar mbiɗo boni yoɓe kaal woti heɗo ala gaño woti heɗo mi yiɗata kone musma sabu tan boɗo yinma kono yelma rento gaño wota helma Banyo dog somi ari kiɗo ar mbiɗo boni yoɓe kaal woti heɗo ala gaño woti heɗo mi yiɗata kone musma sabu tan boɗo yinma mbimi wat kone welma rento gaño wota helma mi yi'i giɗo mi yi'i gaña kono ko Allah wawi serndu o rokki giɗo ko konngol o rokki gaña ko tonngol sey lawo hewel ɗimmel jadiɗo jamfotoɗo ɓela ɗemgel bismotoɗo belɗo haala ala konngol mi yi'i giɗo mi yi'i gaña giɗo na wawi konngol joom jorom laɓɗo reedu mi naɗɗo joguineɗi ɓerɗe laaɓi guite peeri e wona horde mere ko giɗo wallatama feere moƴƴere wona tana wattama jamba gara e giɗo hettinama laaɓi kewɗo yettodama e giɗo giɗam ɗo gonmi yetto an woni kange rewɓe e giɗo no tikka woppata jiɗɗo ancata Banyo dog somi ari kiɗo ar mbiɗo boni yoɓe kaal woti heɗo ala gaño woti heɗo mi yiɗata kone musma sabu tan boɗo yinma kono yelma rento gaño wota helma Banyo dog somi ari kiɗo ar mbiɗo boni yoɓe kaal woti heɗo ala gaño woti heɗo mi yiɗata kone musma sabu tan boɗo yinma mbimi wat kone welma rento gaño wota helma giɗana yooɗi yidde softata gilli gonti gawri latima tufamdare giɗama waɗɗata e ɓernde yaltata ɗiɗijo ma he am yidde maɗa haytata jamma janga ko dañara miijo ngabba duule holto giɗo woni mbiɗo boni dande ma no weltina yewede ittanam giɗo no faama fo so mettu ɓattoma ko kanko andi fo watta ko mettuma e muñmi ɓattoma mi haala kettoɗa ko gilli gollata kono ko ɓernde tottata Banyo dog somi ari kiɗo ar mbiɗo boni yoɓe kaal woti heɗo ala gaño woti heɗo yiɗata kone musma sabu tan boɗo yinma kono welma rento gaño wota helma Banyo dog somi ari kiɗo ar mbiɗo boni yoɓe kaal woti heɗo